assalamu aleykum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande ko oɗo subaka talata hande yo Allah waɗanin jaam goto fo salminama inde kono noon manama e jettode serenɓe men jittake e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fofo mbaros kala waw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dañde weltare addande on ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya hen tan baroɗe men nana toon to diwan Modowa mbaɗi toon ko ganduɗa kañum woni entraînement mabɓe gadano ɗum noon caggal ɗum beele Sadio Mané ene wawi juwde walla wawa nani nder jayndeli ɗi duumi ha tengti eko fayi e banggal COP 27 ɗum ɗon nani hen e jeygol ganduɗa Oussama boutikeji kewɗi ɗo joni nani hakkude mabɓe e lawol ɗatani ɗum noon ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi jayde an uddit jayde gendirel Soleil kañum noon e oɗo subaka hande ari tan ko faade e banggal courant e nder leydi meɗen Sénégal wi état ene jogori wallide Sénélec wersude ɗum kalis ɗum noon ma tolno e tan ko faye 304 milliards woni temettete nayyi milliards uji ganduɗa ete ene jogori yuppede toon faade tan e banggal yette courant ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette ɗiɗon konguɗi suutama ha joni tan faade ko fayete e milliards uji tati ɗi ganduɗa yete ene jogori kay nannede walla tan e banggue bisuji gam ya gartawo ɓuura wawde welde nder leydi meɗen garen e banggue l'observateur e oɗo subaka kañum noon ari tan ko ha joni wiide fichier électoral o kamɓe wonɓe banggue dawrugol ɓe mbi tan ko yo ɗum ɗon ƴewte oɗo saaha ɗum ɗon noon ɓe mbi yeteɗo e hitande 2024 aɓe jiiɗi oɗon fichier électoral ƴewte wona tan révision ordinaire ɗum woni yiddemo ɓe mbi ɓe ganda ko famille ɓe sukaɓe mumen yette mbartino ɓe mbi noon famille moɓe ine dañi oɗo saaha caɗele kay gam tan gurdam mumen no way no mbatta ha ɓuura welde ɓe mbi yette to banggue commerçant ji to kay oɗo saaha état ummima hen garene jayde l'info ha joni tan wiyete oɗo saaha kay Aliou Ndoye kañum darima suuti konngudi baddi fayida to COP 27 to yette ɗum ɗon noon to diwan mo Égypte ɓe mbi yette kay to banggue yette banggal gonka yimɓeɓe o arti hen faade kadi kay eko ganduɗa ko kañum woni e nder leydi ndi ha fayi e banggue yette e banggue weeyo ɗum ɗon foof kanko oɗo kay o haali hen kanko Aliou Ndoye ɓe mbi ha joni kay ɓe suuti kongude fanude ɗum eko fayi climat ji ɗi noɓe changement climat ji ɗi ko wawi addude ko to banggue gueej to banggue goɗɗo e goɗɗo ɗum foof ɓe cuuti ɗiɗon konguɗi tonete ha joni ko fayi kay oɗo mo ganduɗa ko kankoni Pape Alé Niang édito baɗaɗo faye makko nane nder jayde l'info garenne Vox Populi kay oɗo saaha wi tan baroɗe men ɗe kay oɗo saaha ɓe kolliti koye moɓe toon to doha ha joni garenne konguɗi ɗi ganduɗa ete woni Oumar Youm kanko met Oumar Youm noon kanko woni gardiɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar toon to suudu sarɗiji leydi meɗen o wi kay oɗo saaha banggue 3e mandat kaleteɗo o so ɓe poti haalde hen walla nde aadi yonti foof maɓe cuutu konguɗi moɓe ɓe paata hen ɓe kaala hen ɗum woni konguɗi makko kanko maître Oumar Youm ha joni kay garene jayde rewmi quotidien kañum noon ari tan wi hakkude kay laamu e commerçant ji ɗi oɗo saaha ne wawi wiyede kay ɗatani saabi ɗum noon kamɓe commerçant ji ɗi won hen cogguli ɗiɓe jaɓani taw ustude ɗum woni konguɗi ɗi ganduɗa nane nder rewmi quotidien garene jayande alerte noon kañum wi tan hakkude yette kamɓe yeeyoɓe faade état walla mbiyen laamu ɓe mbi yette ɓe mbiya ko yooɓe ustu prix ji ɗi yooɓe ustu cogguli ɗi oɗo saaha kono noon ɗum ɗon ene ɗeesi herƴude seeɗa saabi ɗum ɓe mbi koɓe conno ko gasani taw ko ɗum tagui ɓe mbawa taw ustude walla ten
ɓe mbawa yete wadde ko laamu yiɗi ko. Garen ha joni e banggal Pape Alé Niang ɓe mbiyete organisation ji paadi tan e défense droits humains ɓe darima noon gam wiide tan yoɓe goppu Pape Alé Niang fa tawi koriji muɗum. Garen e jayde las ɓe mbi l'état attaque les commerçants récalcitrant woni commerçant ji ganduɗa oɗo saaha koɓe tiɗɓe koye e banggal wiyedeɓe yoɓe ustu cogguli ɓe caali ustude ɗiɗon cogguli ɓe mbi noon laamu nane dow mo ɓeti kala pawaɗo hen jungo ma kuule pawo e dow muɗum. Garene jayde libération ɓe mbi ko tolne temeɗɗe ɗiɗi e jeeɗiɗi commerçant ji kay oɗo saaha kamɓe mbaɗa convoqué ɗum noon e ko tolne temedde nayyi e capanɗe jeetate e joyo ɓe mbaɗi contrôle koye ɓen ɓe jeehi haaɓe jii jeygu mumen ɗo woni e ɗo haaɗi ɓe heddiɓe noon ko waɗaɓe convoqué gam tan notitoyo e lawol caggal nde caali ustude prix ji ɗiɗon. ɗum noon ko contrôle mo ganduɗa oɗo saaha nani waɗe e nder yeeyoɓe ɓe mbi kay kamɓe ɓe malfaiteur uji walla tan wat boniyankoɓe kamɓe ɓeɗon noon oɗo saaha won hen fawaɓe jungo saabi ɗum ko toon to ganduɗa yete ko kañum woni to Diamniadio to yete ɓe jani toon e galle Dianono ha tan Kouré Pella toon woodi hen noon basɗo fittandu muɗum. Garen ha joni tan e les échos arti tan koye sappo e tato gangster uji ɓe ganduɗa ko wannoɓe encagoulé nangaɓe magasin Auchan gonɗo toon to diwan mo Zac Mbao kamɓe noon ɓe woni hen moɓɓe ɓe ganduɗa yete pawama juuɗe. ɗum noon vigile o yete kañum koɓe fiiɓe ɗum kural oɗo e tan gonnoɗo e banque gonnoɗo e sara muɗum woni konngudi walla mbiyen woni ko kewi toon ko ganduɗa yete ina hulɓini seeɗa toon to ganduɗa kañum woni Zac Mbao. Garen ɓe mbi gendarme kay nangue ko wat boniyankoɓe waɗannoɓe ko fewani toon to Diamniadio to yete ɓe jananno koye galle métis goto kamɓe noon ɓe gonno koye 4x4 goto ɓe ko hen ɓe jolno nde ɓe mbatta ɗum ɗon ɓe naati noon walla ɓe jinno nadde koye galle couple métis gonnoɗo to nete ɗum noon sandarmaɓe nde gaari Kouré pellama ha woodi hen goto e mabɓe kamɓe wat boniyankoɓe basɗo hen fittandu muɗum heddiɓe pawama juuɗe. Garenne banggue jayde sport tribune sport noon wi tan ko Sadio Mané beele ma wawa ruttade e tan football muɗum ɗum woni ko namdal ɓe mbaɗi beele ma wawa joude e mondial o ko wawi hen wonde foof toon to diwan mo Bayern kam kanko fuɗɗitima to nete entraînement ji makko ne wawi wiyede hanki o waɗi entraîné kanko Sadio Mané toon to Bayern ɓe mbi noon cafrugol makko nani hedditi ha toon to Bayern to omo waɗa traitement ji makko. Garene jayde stade ha joni ko ɓiɗɗo Bambali woni ɓe mbaɗi natal gadanal sonji ɓe mbiyete holno jogori jourede tawa Sadio Mané o jeeyaka hen ɗum woni namdal mangal ngal kanko Crépin e Pape Matar Sarr e tan omo ganduɗa kanko woni Ilimane Ndiaye kamɓe noon nde ɓe cuuti konngudi mabɓe ɓe mbi ko kanko Sadio Mané ala bawɗo wadde mo o remplacé kanko noon mo ganduɗa kanko woni Abatalib Fall o wiyete oɗo saaha kay kanko Sadio Mané mo woni e dimension mo ganduɗa ko dimension mo welani dadde kanko Cheikh Sidi Ba noon o wi tan ko systéme mabɓe soɓe mbaylani ɗum eɓe mbawi dañde koɓe jiiɗi ko. ɓe mbi baroɗe men rewɓe e banggue kan mo handball ɓe kawrino noon e Cameroun fiɓe ɓe mbi aɓe jogori hawride e Égypte ɗum ko quart de finale wonata so Allahu lamɗo jaaɓi. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni uddi tan hello wongo sallahu lamduji noon tigui garen noon e weltinde won hen yeeɓiyankoɓe wiide on tan saaha foof minen min ngala jobdi moɗon onon ƴettoɓe téléphone uji moɗon ƴetton connexion ji moɗon oɗon jeeɓa saaha foof roɓindu jaydeli moɗon garen tan ha joni e bawɗo biyeteɗo Rougui Dieng kañum salminama jurama e tan Banaji Diallo to diwan mo Paris e o mo ganduɗa kanko woni Diallo Saliou to Napoli o woni to Italie Djibril Sow salminama
salminama. Lutti Balde to diwan mo Kolda kañum ne salminama jurama e Moussa Modi ha tengti e oɗo mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Oumar Kane to diwan mo Mauritanie kañum ne salminama no fewi. Hettiyankoɓe ɓen kom mi wimon saaha foof soɗon goppa commentaire uji moɗon goppe hen inde nde goppon hen kadi ko ganduɗa ko kañum woni ɗo gonɗon ɗo beele somin tan duttawon teddugal amin mbawa andude to hoɗorde moɗon. Hettiyankoɓe ɓiyankoɓe noon tigui gareten e hello meɗen wongo faade tan e ko ƴewtinɗa ɗo ko yette woni ɓe wat boniyankoɓe yanɓe e tan galle métissaji gondi ɗo ko wayni noon ƴewtindama nani yiiɗa hewde e nder leydi ndi saabu so ƴewtindama won jamano ɓennuɗo toon to diwan mo Kaolack won yananoɓe hani ɓiɗɗo gorko ko battindinoɗo wasde fittandu muɗum woni américain ji ganduɗa ene guranno toon to diwan mo Kaolack wat boniyankoɓe yani dow mabɓe ha tan goto e mabɓe ɓe piiɗum jasiji ha wattidi wasde fittandu muɗum a hollire tan ko wayni nane yiɗa hewde so étranger ji gaari koɗe nder leydi ndi sikke dañal foof nane nder galleji mumen ha saabo ɓe ngara ɓe jana e dow mumen te noon saha ko sikke tan wonata ko walla mbiyen ko sutura Allah tan wonata ɗon soɓe naati toon ni ne wawi tawa ɓe mbarata ko hoɗɓe toon ɓe kono ala ko ɓe tawata toon koɓe mbawi nawde saabu hande aɗa yiya neɗɗo danejo cikka ko kañum ɓurma gurdam tawa ko an ɓuuri ɗum gurdam laabi temedere tawa an ko gottotoɗa ko wottoraki ɗum kañum wurata tan koye sutura muɗum saabu ina anda tubako kam hayso heeɓi ɓoccode mum ɗiɗi ne wawi wottorade ɗum arta yara ndiyam jooɗo jiiɗani enen ganduɗa ete saha foof eɗen jiiɗa ñamde ganduɗa ete hande ko ñamde moƴƴuru gonki moƴƴiri e ko way noon ɗum noon ko wiyede tan saha wonɗo ganduɗa ko sikke neɗɗo dañata hen kono wona dañal woni toon ɗum ɗo noon ko bone mo ganduɗa ne foti ƴewtede saabu yimɓe hoɗɓe hoɗorde mumen ne gone jammu men wod bone yenkoɓe yo gar tawa ɗumen hen hay so tawi wonani ɓe étranger ji hande wonɓe ganduɗa ko sénégalais ji batteɗi noon Deya Balde yiyama sénégalais goto baɗaɗo noon to ganduɗa kañum woni hedde Kër Mbay Fall o waɗa oɗo bone ɓe tawimo koye galle makko kamɓe wat boniyankoɓe ɓe naate e nder galle o ɓe nangui gardien gonnoɗo e damal galle ɓe kaɓɓi ɗum ha ɓiici ɓe joƴƴini ɓe naate e nder galle o ɓe ƴetti coffre mo ganduɗa ne wonno kalis ko tolni presque 2 millions walla ɓuura ɗum ɓe ƴetti coffre oɗon ɓe nawi hande yimɓeɓe holto dañata sécurité ko ɗum woni namdal ngal so tawi neɗɗo natti hay dañde sécurité e nder galle muɗum ande hulɓinima neɗɗo ne yaaha e bedda kam sac mum diftama ande koye wonno koye lawol ne yaaha neɗɗo ne wone auto téléphone mum diftama ande koye auto wonno kono neɗɗo wonde e galle e hoɗorde muɗum ɗo ganduɗa ko ɗon cikkata aɗa dañi sécurité hande ko ɗon taweteɗa fittandu ma yooɓe walla ɗon taweteɗa bagasuji ma tette ɗum ɗon hande ina holɓini seeɗa ko tan ñagade kadi banggal sécurité yo ɓuura ƴewtede kono kadi kamɓe jeune uji ɗi yoɓe jiilane ko ganduɗa ko kañum woni koɓe mbawi nangude woni ligguey saabu chômage o ne heewi leydi ndi te so chômage heewi banditisme ne wawi rewde ɗon naata nder ko way noon wadde il faut safre ha gayna ɗo uure nde woni ɗo foti safrede woni banggal chômage o usta e nder leydi ndi te pour dañ te ɗum ɗon noon pour dañe il faut liggeyaji mbaɗe créé e nder leydi ndi te pour liggeyaji mbaɗe créé ko foti ɓurde darade oɗo saaha ko foti wallidde yimɓe oɗo saaha e banggueji foof woni banggal ndema agriculture waɗe développé so waɗama développé ko ɓuuri hen hewde ma usto e nder leydi ndi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Aya Pindi TV ɗo gudde tan roɓɓindu jayndeli meɗen banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno ene banggal caméra o ko Ibrahima Thiamban yo Allah waɗan en jaami kisal kono noon to banggal récito heɗani en toon ko Ali Fall on jarama.